windande sappo e nayi ɓiiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. O wi faslun kerol nawaqitul wudu'i geɗe bonnoji salligi. Ahdathun ko taƴe wa asbabun e sababuji taƴe. Bonnar ko sallig ke pecce ɗiɗi fecci en waɗi hen geɗal ngal ganduɗa ngal e mbiyata ɗum ko taƴe. En waɗi toon kadi geɗal gongal ɗum noon wiyete sabbuji taƴe. Eyi ko wiyete ko taƴe taw ɗum noon so heɓi neɗɗo tan ɗum kam neɗɗo salligo boni tan. Ko wiyete ko sabbuji taƴe noon ɗum ɗon so heɓi neɗɗo o en waɗi sifa wonno wayata en bonno wono sifa kadi no wayata bonnata ɗum noon wiye sabbuji. A wadde fal ahdas ko wiyete ko taƴe albawlu taari neɗɗo so taarima salligo boni tan. Taari de kala no mbawi yaltirde keewi walla famɗi. Wal gha'it walla yaltude so tawi kadi neɗɗo o yalti kadi soɓe so yalti e makka ɗon kadi salligo en bon. War rih walla hendu so yalti e makka caggal nde o salligo en bon. Walla masi walla ndiyam mbiyeteɗam ɗam masi walla wasi e ndiyam mbiyeteɗam wasi. Ɗeɗo geɗe joyi so gotel yalti e neɗɗo caggal nde o salligi o natti jogade salligi waɗi ko yo salligoy. Eyi ko wiyete ko masi noon won neɗɗo so dañi dahamme o ƴeewa hunde walla woni miijade ha o dañi hen dahamme ndiyam yalta e makka yalta e terɗe makka ɗe e yawre makko o ɗam ndiyam wiyete masi. Ndiyam jalto jam noon e neɗɗo taw ko sababuni jaltugol taari ɗam ɗon no wiyete wadiyu. Ɗeɗo diƴƴi fof so jalti e neɗɗo tan ɗum bonno salligi. Wal asbab ko wiyete ko sabbuji annawmu saqil ɗoygol tekkugol. Neɗɗo so ɗanima ɗoygol ngol so tekki ha haqqillo wirnima o natti tinde hay hunde o natti nande yimɓeɓe kalata o natti andude yimɓeɓe ko gollata o natti tinde neɗɗo jaahowo walla neɗɗo garowo o natti andude golle makka e fof woni o seeɗi e haqqille tan ɗum noon kadi en bonno salligi. Hasko ni ko ɗum seconde goto fof de salligo boni tan haade ɗoygol ngol tekki. Wol ihma e fekkorde won faɗɗade. Neɗɗo so waɗi crise o faɗɗima faɗɗugol ngol kala no ngol wayi waade ɗum noon kadi en bonno salligi nde wonno neɗɗo paɗɗiɗo alda e haqqille sabi haqqille kañum renata salligi. Wadde so faɗɗima tan salligo natti ɗon wodde. Wo sukru e mandilde kala ko wawi yarde walla kala ko wawi ñamde ha tan ɗum ɗon hippi haqqille o wirnima ɗum noon kadi en bonno salligi. Wal junun e kaaɗi neɗɗo kadi sohangam o perdi contrôle hasko haqqille o yawi artude e makka fof de kam salligo boni tan. Eyi wol qublatu e ɓuucade neɗɗo so ɓuucima gorko o ɓuuco debbo salligo en bon walla debbo ne kadi so ɓuucima gorko salligo en bon. Walla haskoni gorko e gorko so ɓuucodiri ni walla debbo e debbo so ɓuucodiri ɗum ɗon fof kadi en bonno salligi tan. Ɓuucgol ngol foti nongol wayi waade fof tan en bonno salligi sona taw waɗi ɓuucade neɗɗo sababu jurum neɗɗo o hucciri e cukalel tan o ɓuuco ɗum ngam yurmade ngel e ngol ɗo ɓuucugol de woni bonnata. Kono noon kala façon goɗɗo mo wona o hasko ala dahamme en bonno salligi tan. Ay wolamsul mar'a memde debbo ɗum kadi en bonno salligi in qasada laza haari ko dahamme o fandi hen. Neɗɗo so memi debbo o foti ko daguiɗo e makko walla mo dagaki e makka haskoni ko yummakko ni walla ko ɓiyika walla bawɗo wonde fof walla ko joom suudu makko bawɗo wonde fof so memi ɗum tan ha tan o fandi hen ko dahamme ɗum noon salligo en bon hasko dañani dahamme o. A wajada walla so dañi dahamme hasko fandanoki o memi caggal nde o memde kadi o dañi dahamme hasko fandanoki ɗum ɗon kam salligo kadi en bon. Wa masu zakari e memirde zakari muɗum bi batinil kaffi e nder newre jungo
neɗɗo so memri zakari makka tawa e nder newre junngo makka ko daniri nguru daneejo o e junngo makko o so tawi ko ɗum o memri zakari o hasko welaaka taw ko jejjiɗɗo walla ko wayi noon ɗum fof salliko en bon aw bi batini walla e nder al asabi'i peɗeli ɗi walla ga e nguru daneejo o e peɗeli ɗi toon o memiri peɗeli juuɗe toon o memiri zakari o ɗum ɗon kadi salliko makko en bon tan wa man shakka wonande kala on neɗɗo cikkuɗo fi hadasin e taƴireede omo anndi ka o salliginom kono noon o jogii sikki sakka o salligo makko o beele o golli ko en bonde salligo walla o gollaani ɗum ɗon wajaba alayhi l wudu en waɗɗi e dow makko salligaade neɗɗo so yennaama o salligiima caggal nde o salligi o ronki anndude beele o golli ko en bonde salligi walla o gollaani ko en bonde salligi ɗon waɗɗi e dow makko tan salligaade nde wonno da ma yuribuka ila ma la yuribuka annabi kala ko cikkiriɗa waɗ feere tan jalta e sikki o ɗaccu sikki ɗaccu ko en sikkinma golla ko ngannduɗaa ko aɗa yenna keni ittan ma on non sikki tan wadde en waɗi e dow makko tan sallikade nde illa an yakuna sona taw o laatima kanko neɗɗo cikkiriɗo mo waswisan ko bawɗe sikkirade ha ko ɗum rafi e makka ɗon kam fala chey aley haydara waɗakima neɗɗo so tawi joni haqqillo awa teskuyi makko moƴƴani taw ko rafi gonɗe e makka kam on kam so sikkiti beele o salligima walla o salligaki haade ñin fof ko noon tan o wayi ɗo yo nanngu tan o salligima walla so sikki beele o golli ko en bonno salligi walla kadi walla o gollani ko en bonno salligi kay so sikki beele o golli ko en bonno salligi walla o gollani ko en bonno salligi ɗum ɗon yo nanngu o gollani ko bonnata ko salligi haade kanko sikki koko ñiiɓi e makka bi mana sikki koko hoɗi e makka wonko neɗɗo kewɗe sikkeji o waɗata hunde joni joni o sikki o waɗani o jooɗo ha ɓoye seeɗa o sikki o salligaki o jooɗo ha ɓoye seeɗa o sikki salligi makko taƴi walla taƴani haadi o haqqillo wona nangowo no feewi ɗum ɗon ñawo on ɗon ko ni pour ha wawa hoybande